e tigi gelongal ba jarama woni weltare e kala non ko dilli ko dillini dum ko buri dum dole ene foden gandi dillini gelongal ba ko leñol ngol dillini gelongal ba ko demgal ngal gelongal ba hol jango ngol do leñol bietengol fulbe hol jango ngol do leñol bietengol fulbe jango mabbe ko hanki mabbe jango mabbe ko hande mabbe leñol ya wawa yarude koyde janata yara tan ko koyde de jogiide heddo ngol softa ngol yara koyde maggol walla ngol ama ngol jotto kati e koyde maggol leƴƴi ɗi dadnodi fof birto ngol jawta jaha jomum non heddo ene wiya ndene de ɗiɗo leƴƴi ko minen ɓurnodi ɗum woni ko heeɓi en ko joni eɗen jawa leƴƴi kewɗi te ko ɗi dadɗi en enen tinayi joni noon ɗo ɗi datti en ɗo ko sababude eɗen jotti e koyde meɗen joni noon holi jango meɗen joni noon ɗon namnal ngal ene raɓɓiɗi ene famni jango de ko dawol dawoɓe fof keblima dawol muɗumen e dawrugol muɗumen ene jogori dawrude an koye dawoɓe ɓe ponnoɗa jeyede heblotoɓe ɓe keblima an a heblaki ɓe pini a tini ɓe pini eɓen dawa mbiɗa wondeni min ɓuuri ɓe yawde koye ngal mami heptoɓe Allah lima Allah waɗi a ɗantima a wendori joni noon ƴeew beele jeeɗa koye dawɓe ɓe walla jeeɗa koye yiɗnoɓe dawde kono tinnaki no dawri wadde jango men ko enen ɓeɗo jooɗiɓe ɗo ko enen goni jango ko enen keblata jango wonko keblana ɗen mi rokka yeru goo Madina Gounass mo sinci ɗum Alhaji Mama Saïdou Ba o sinciri ɗum diine o sinciri ɗum gandal o sinciri ɗum dewal Allah o sinciri ɗum gendiyankaga wona nde o yehi won lomtiɓe mbo ngolli elle ha ɗeɓi wappitade ɗon jogorɓe ɓe lomtoyade on ɓenne holno mbaɗata enen ferɓe ngabbiɗen ɓe beele garaten ko wallude walla garaten ko warde kono noon kam mbeɗe andi tan kam gueɗe ko ɗiɗi gabbiɗo perɗo gueɗe ko ɗiɗi ko yaade feroyade koyɗe muɗum tan walla walloyde ɗum e feere no fergo moƴƴiri ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi tan joni noon enen ƴeewata beele gabbiriɗen fergo ngo ko feroyade koyɗe fergo ngo walla ko addude peeje ɗe eɗen ballira fergo ngo wadde ko ni leñol wurdata ɗum woni jango leñol ngol eyyi oɗo message carembo e nder Madina Gounass mbaɗembo indicatif eyyi ko ndentotoɗen ko ndentoroɗen ɗum sababude ko en renanoɓe haade en mi wawde rentade ɗum noon woto ndentoroɗen ɗum ceerno enen ɗo ala ndentoroɗen ɗum wallude ceerno e ko yinno ko goto e men kala yo won ceerno so tawi namdal ala mo gonɗen koye 21e siècle kono média hande o en jiino way dalƴitade goto fof wonti jaydiyanke e nder suudu muɗum gaga jayndeji goɗɗi gandaɗi ɗi kono kadi hol wasiyama e mbadi kuptidinde tawno eyo ko kalɗa koye to banggue jaydiyankagal ko hebloji ha heewi kono jaydiyankagal ene tonggui tan e gueɗe tati eyyi hono no mbirata AII actualité intérêt impact walla éduquer informer et oɗon gandi wona koye ɗeɗo gueɗe tati jaydiyankal tongi so neɗɗo noon wi yo won jaydiyanke wona ceerno wona gendarme wona avocat jaydiyankagal ngal mayat o waɗata ɗon koko ɓuuri ko ɓallade gurdam makko on jaydiyanke on woni jiɓowo rendo o hande aduna o neɗɗo wawa haddeɓe wonde jaydeji wawa ko addi ko Twitter addi Instagram addi Skype addi Imo addi Viber addi WhatsApp addi Facebook ko information ko ɗum wonno révolution ko jultodiral aduna o wona heddi ko un journaliste joɗiɗo ala radio walla télé holi message mo foti jogade hadi mbiɗa ko daka ko adi fof yo neɗɗo reeno haalde konngol taƴowol enɗam walla gadduwol luural hakkunde rendo
kala ko neɗɗo ena haala yo ɓet woto ƴeew hettiyankoɓe makko kono yo ƴeew kanko fodde nafoore makko e renndo ngo sabu won hettiyanke ko seyɗani so gamowo rewi kelle foɓɓoɓe pigal fiyoɓe bawɗi so renaki seera e heeñere sabu haade ɓen ko jooɗiɓe tan dillani ko an woni e nalade sa tampi fofto andu ko mbawɗa am tan ko mbawɗa ko jottoɗa wona wadde un journaliste yo andu holko woni tawa nafoore radio so andi ko woni nafoore radio o anda holko foti nawde radio e holko foti haalde galle makko ay won journaliste uji so tawi jomum jogui émission daari mo haɓi fof wattata ɗum ko darol nawa radio so haɓe debbo muɗum watta ɗum darol nawa radio so haɓe sehil muɗum watta darol nawa radio so wonmo tikkodiri wiye bandiraɓe holko ganduɗon e haasidagal sabu wonmo yiɗi mallude ala non a yejjitat ko ma ƴeewa ko bande en ko saɗa jogui mette yoɗe kaat galle mon radio woto andu aɗa jogui mette so wonmo tikkodirɗa yo haatto hakkude moɗon to woto naw ɗum e micro eyyi ɗum ko wasiyimon banggue ɗimmo o ay oɗo micro aɗa tawa e makko unidirectionnel et multidirectionnel jogiiɗo kuccam gootam ma micro huccita e ma kaala laabta walla kala ko woni ɗo ete omo wawi ɗum ƴettude wona oɗo kam aɗa andi ko waɗira e micro he wona haade ka journaliste wona oɗo chiffon yo journaliste yo wano micro mum ni woto won multidirectionnel yo won unidirectionnel faɗi ko taroto ma ko radio ene heewi ɓayre ɓayi radio ne heewi ɓayre kono gandata ɓayre radio nafata fof ko woto micro ma paan walla woto riwe radio gandata kadi ɓayre radio ala fayida fof ko jane garɗa e montoyde radio gila subaka ha ne montata émission téléphone ma deƴƴata sabu ena eɓe gandi hande ko ma ka montowo sa gayni émission ande kam yewtere ma nde welide koɗa haalani indam ayi oɗo wona émission ko ya haal inde makko nane e radio par ce que radio ne ɓayi ñande nattuɗa dawde radio ijam an mata dawani hande min de ɓe mbi kam wonde ni joni yomi woppu radio hankkadi ɓe guitti kam ɗon dal kamɓe de mbaɗi ko moƴƴani joni noon mon mbaɗi ɗon ayi kamɓe joni kam ɓe mbaɗi ɗon ko barogel ngendi on ol jeeya ala o hoɗi ko legal sunnata to aɗa jogui numéro makko ayi omo egga hankkadi voilà o woni ko heɓnude kaɓirɗe makko pour eggude saabu an hankkadi a natti ɗon wonde on auditeur noon woto waɗe haalde ko bonnata rendo on auditeur woto waɗe jaggirde mo gonduɗa o radio kon ɓiɓɓe baaba ko tongi en fof journaliste uji e gendiyankoɓe ɓe feccere hen ko naafiqeji feccere hen ko naafiqeji mbimi ko mbajoto ko rendo mbaɗata ɗum hakkude muɗumen ko kalanta ko rendo ala e ɓerɗe muɗumen ɗum noon ngal ɗon naafigagal poɗɗen ko ittude ɗum enen e koye men enen gendiyankoɓe wiyeɓe ken gendiyankoɓe wiyeɓe ken jaydiyankoɓe guitten ngal naafigagal tawa kala keɗen kolla yimɓe yo taw gonga kala ko eɗen kalana yimɓeɓe yo taw ko gongo so en jiidi woto won jiidugal masala ala ha yimɓe jiya tan eɗen calmodira eɗen maɓɓodira non ala yo dañ ko pewjiɗɗen yo dañ ɗo kaldaten yo dañ ko kaldaten yo dañ ɗo ballodirɗen yo dañ ɗo daɗodirɗen goto e meɗen kala saggita goɗɗo o e saggere mum eyyi goto moƴƴo tan ko Allah kono Allah rokkiri yeruji ha heewi ittude gotagu muɗum watti ɗon kamen inna atayna inna anzalna inna ko jam'u walla holmo Allah waddata inna min jippini min kaali min neli min mbaɗi min tagi min holmo Allah waddata min kono Allah wi min neɗɗo ara wiye min ala yewen tan Allah e mangu mum
Allah e baawal mum Allah e hattan mum Allah wiya min tagore Allah ne ganduɗa nde wuurata hay secondaji e nder laamu Allah ngu ara wiya min ƴuufa wadda henete kadi ndentoɗen ɗum woto gonen ɓiɓɓe baaba mbaɗen koye meɗen ko en neɗɗo goto o ko jungo o ko koyngal o ko yitere o ko nofuru o ko hoore kala hen ɗo mema yo musto ke banggue keddiɗo o oɗon jogui toyete Daka Média ya Daka Média ya Daka radio moɗon ngo Daka FM a famide fof ko Daka kaldoton koye neɗɗo goto saabu kalata ko ɗemgal gotal kaldoton koye leñol gotol wadde yo hoɗorde wono to hoɗorde wona ga jewteɗe gono tumbuɗi woto mbaɗe concurrence jewte son mbaɗi ɗum radio ji moɗon fof ko ñifata ɓurɗo jogade élément ɓurɗo tekkude fof ko on ɓurata heɗede te auditoire o ko goto neɗɗo goto fawata ɗo radio ga ete ɓe wiye ne nawlira ala ɗum hay nawlirɓe ɓe mbalata e rewɓe muɗumen tan e leeso woto haala ka noon e ko heddi non kalden gonga eyyi les grilles de programme mbaɗe synchronisé golloto ɗe gandon les grilles de programme holno jarata est ce que fami liggoɗo ɗon e temps woto mbaɗe concurrence woto ñamodire woto ŋatodire woto piyodire ɗo ko goo ɗiɗi kala message uji ɗi oɗon lancé message uji dendinoji leñol ngol e moƴƴere gaddoji kadi jaam hakkude mabɓe e leƴƴi hoddiɓe mabɓe hoddiɓe ɓe gonduɗon ɓe ɓe jiidani e moɗon leñol mbaɗe feere fo ha dokkon ɗumen hen des émissions yoɓe keɓe hen des émissions e radio ngo yoɓe kaal hen on paami hoddiɓe mon ɓe gonduɗon ɗo ɓe jiidani ɗemgal dokkeɓe des émissions effectivement sabu addude jaam diccanade neɗɗo haɗatama yarude umma sa ummima jaada e koppi ma koye wona koddigal koko hormate koko renate kefeero mo kodduɗa o rokkumo gueɗal makko e koddigal makko woto nawor diine ma kay kono ene wawi moƴƴere maɗa e makko kadi ittamo e kefaragal artiramo e diine eyyi ɗum ɗon fof noon fuɗɗorto koye mon onon Daka Média e Daka FM onon fof liggoɗo ɗe mbadde ƴeewon grille de programme moɗon holno siforto jewte moɗon holno juɓɓirta le titre des émissions même le titre des émissions an mbiya denɗiragal o wiya denɗiragal mais denɗiragal holngal holto paɗon an mbiya jaljallo e baba o wiya jaljallo e baba donc hol jaljallo e baba mo kalton te kamɓe tan gone wuro ngo alay sago ƴeewen change joni noon an denɗiragal ma arata ko lundi oɗo denɗiragal muɗum kadi ara lundi holo hen mo keɗotomi ɓurɗo wonde sehilamo so ɓooyimi wona naafiki hakkude mon min auditeur o ko min wonata naafiki hakkude mon mi rendina on ha kaɓon ha piyodiron taw on ganda sababu o ɗum ummori taw émission taw ummi foof ko émission ngaji moɗon émission gartuɗo e même heure te auditeur o ko goto joni o ƴewata ko ɓurɗo ɓallademo ɓurɗo wonde sehil makko o ɓurɗo wawde arde makko o ɓurɗo wawde haalde inde makko woto liggoro ɗe honon liggoro ɗe onon fof kon jibinande leñol ngol onon fof gonɗon koye jingande leñol ngol onon fof gonduɗon koye leñol ngol onon fof gonɗon ko e wallude leñol ngol donc kala kene adda jaam hakkude leñol ngol e leƴƴi goɗɗi kala kene adda jaam hakkude wuro ngo e gure goɗɗe kala ko ene adda jaam hakkude koddigal meɗen e hoddiɓe meɗen woɗɓe fof liggoɗe e ɗum miijoɗe e ɗum miccoɗe e ɗum